Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم تنزيله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، القائل فيما صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم: إن بني إسرائيل افترقوا على 71 ملة، وتفترق أمتي على 73 ملة، كلها في النار إلا واحدة. فقيل: يا رسول الله، ما الواحدة؟ قال: ما أنا عليه اليوم وأصحابي. جعلنا الله جل وعلا بمنه وبكرمه من تلك الواحدة. Hara en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, on mo tawata ko kanko humpituɗo diina makko, kanko laawol gootol, o sappini ngol kadi, o wi'i, "Jokkee ngol ɗon, wata on jokku laawi cewɗi ɗuuɗuɗi ɗin, haa ɗi pottina on e laawol makko njanongol." Juuluɗen e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓen maakuɓe, Banu Isra'iila feccino faade pecce 71, Nasaara fecci pecce 72, ɗee ɗoo mofte feccoyto faade pecce 73. Ɓe maaki ɗin feddeeji ɗon fow ko kammiranaaɗi yiite, si wonaa on mo Allahu jalla wa ala arkisi tuubugol arta e ko welaa kon. En toro Allahu tabaraka wa ta'ala nde o teddinirta en maayugol e ko welata mo kon. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, ɓe lanndaa ko honde woni nden wootere daɗaynde e mofte mon ɗen. Ɓe maaki ko kala aroyɗo tabiti e ko mi woni kon e dow muuɗum hannde min e sahaabaaɓe am ɓen. Ɗum ɗoo ko nassun sarihun la yahtamilu illa ma'nan wahidan, wondema alfirqata annajiya wa ta'ifata almansura ma kana alayhi rasulullahi wa ashabuhu. Kala daɗoyoowo ñande darngal, o wonay e ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e sahaabaaɓe mum ɓen wonunoo kon e mu'un. Hay si tawii fedde fow nde yi'uɗon ka dow leydi ɗoo, hino nodditoo ko kañum woni Ahlus Sunna wal Jamaa, woni Firqatun Naajiya. Ko waɗi ko fedde nde Joomi men waɗi giggol mayre e ɓerɗe kala julɗo. Kono gooto fow hino nodditoo ko kañum woni ɗum. Tawi le ko wootere tun wonata, haray woodii nodditiiɓe faayuɓe. En anndi ko faalaɗen jokkitaade rawnoɗen hannde, oo ɗoo silsila mo ɗettunoɗen, silsilatu tahdhiril muslimina min talbisati shi'ati rafida wa shubuhatihim, haray tanƴiniɗen, en heɓii e muuɗum jonndeeji 10, ɗi tawata hino waawi mooɓude ko ɓuri hatonjinde julɓe ɓen yo anndu, rento hara naataali e muuɗum haa ɓe borre. Ɗum woni tilka asharatun kamila. En heɓii jonndeeji 10 e mum timmuɗi. En toro Allahu azza wa jalla an yaj'alaha mubarakatan nafi'a. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, faalaɗen waɗde khitaam mo fodunoɗen. Ndee ɗoo jonnde wi'ende ilzamatun lirrafida, fa hal min jawabin muqni'in. Ɗum faalaɗen e weeɓitande rafida lannde ɗe Ahlu Sunna wal Jamaa fotti jiilan ba'da jiilin lanndagol ɗe Shi'a rafida. Haray en ɗuɗɗintaa hiɗe ɗuuɗi, woɓɓe no naɓi ɗe haa 100 haa e ko fawi, woɓɓe waɗa 150. Kono enen fayda ko ɓurɗe himmude ɗen, ɗe tawata ɗen, ko maa ɗe annde, julɓe ɓen annda Shi'a no rafida no soomodii e majje. Si tawii ɓe heɓii jawaabun muqni'un la kulli jawaabin, si ɓe heɓii ko ɓe jaaboo e ɗen ko yoni, ɓe adda. Si ɓe heɓaali ko ɓe jaaboo ko yoni, su'aalu on wona ilzam, ifham, holla haray hiɓe haani anndude ko ɓe woni e muuɗum kon, naa ɗum ɓe haani wonde e mum, ɓe ruttito. Ko waɗi Shi'a Rafida hino jeyaa e ko ɓuri ɓe sattande, aljam'u bayna mahabbati ahlil bayti was sahaba. Gooto non e karamokooɓe no windi deftere, wonnooɗo e Shi'a Rafida, Allahu jalla wa ala arkisi mo tuubugol arta e sunna, O windi deftere, sen ɗaɓɓi en heɓi nde en yi'ay, o inni nde "Rabihtu sahabata wa lam akhsar alal bayti." Ko ɗum ɗo ahlu, bi maana Arrafida woni wawaali. O wi, "Min mi tonike sahabaɓe ɓen. Mi perdaali ɓe. Mi perdaali kadi yimɓe suudu Nelaaɗo ndun. Joomi an arkisiilan waawude mooɓindirde ɓe fop." Wano ɗen anndi Nasaara, ɓe waawaali mooɓindirde bayna mahabbati Isa wa mahabbati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ɓe waawaa ɗum. Ko non Rafida ɗettiri ɗo. Ko ɗum si en darti ka Badlul Majhudi fi ithbati mushabahati Rafidati lil Yahud, lil Allama Abdullahi al Jumayli hafidahullah, ɓe wi no jeeya ko Shi'a Rafida ronki waawude mooɓindirde giggol sahaba e giggol Ahlul Bayt. Wano Nasara ronki waawude mooɓindirde giggol Nelaaɗo e giggol Isa. Gooto kadi e Nasarajo tuubuno, naate Islam, o jokki haa o lugge mum, o windi deftere nden kadi o inni nde, "Rabihtu Muhammadan wa lam akhsar Isa alayhimus salam." On anndi ɗum ɗo metta mooɓindirde. Liman yassarahu Allahu ta'ala alayhi. Haray noon lande ɗe faala ɗen weeɓitande Rafida ɗe yimɓe sunna weeɓiti, aslan enen en yottinay ɗe woni. Kono si Rafida no marani ɗe jawab, jawabun muqni'un, haray alayhim bihi, yo ɓe addu. Si tawi ɓe heɓaali jawabun muqni'un e ɗeɗo lande, haray ɓe haani yiltorde ɓaawo. Landal aranal ngal, ɓe wi Shi'a Rafida hino fiɓi. Wondema Ali ibn Abi Talibin ko almamijo reenaɗo masum. Wondude ɗum hiɗen tawde kamɓe Shi'a Rafida hiɓe qirriti. Wondema kanko Ali o jombini jiyo makko on wi'eteɗo Ummu Kulthum, mo Fatima ɓiɗɗo Nelaɗo on woni nene muɗum, mo Alhasana e Alhuseyni woni koto mum nene goto baba goto, o resini on jiwo ɗon Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Landal ngal Ahlu Sunna landoto ɗo ngal, Shi'a Rafida si ɓe jogi jawabun muqni'un ɓe adda, waɗɗoto Shi'a piiji ɗiɗi. Ene Aliyu ko almamijo reenaɗo mo faljata, o ɗetta kadi ɓiɗɗo makko jiwo on o resina mo o fiɓi ko keefeero. Si ɗum ɗon selli haray almamaku makko ngun e reenede makko nden boni. Si tawile, ɗum ɗon bonata, haray ko ma ɓe jaɓa Aliyu ko almamijo ardiɗo, wana o reenaɗo, o resinijo o makko on julɗo ɗimmo makko mo o wela, woni Umar ibn al-Khattab. Si ɓe mari jawabu ko wana ɗum ɗo, ɓe wowlana en ko fi honnun Aliyu jombinirani ɓiɗɗo mum on, Umar ibn al-Khattab. Si ɓe mari jawabun muqni un ɓe adda, ngal woni aranal ngal. E landal ɗimmal ngal woni, Shi'a Rafida hino fiɓi, wondema Abubakar e Umar ko heeferaɓe. Ɗum ko aqida maɓɓe non. Al-Kulayni fi Kafihi imo addi ngal damal, Kasful Ghumma fi Ma'rifati al-A'imma lil Ali al-Arbali, on kadi no waɗi ngal damal ton, ɓe jaɓi ɗum. Kala ka ɓe wowli ko wana ɗum e jonde, haray innama qaluhu tuqiyatan, ko fii tun wata sonku, kono na fii hiɓe fiɓi ko wana ɗum. Hiɓe jaɓi Abubakar e Umar ko heeferaɓe. Wondude ɗum ɗon yimɓe sunna Shi'a fof no renti, Ali ibn Abi Talibin, wo ko imamu reenaɗo faljataka Shi'a Rafida, o ari o yeeyondiri Abubakar, o yeeyondiri e Umar e khilafa maɓɓe on. Si tawi ɓeeɗa ɗiɗo woni heeferaɓe ko goonga, wano Rafida wi'irino, Aliyu ari yeeyondiri e maɓɓe ka Islamu wondude ko ɓe heeferaɓe, haray almami maɓɓe on bonti wonde reenaɗo o woni faljowo. Si o woni faljowo, laawol maɓɓe ngol jaɓata almamijo mo faljata, awa haray ɓe ala almami aslan, ko waɗi ko Ali woni arano on, ma ɗum ɓe yiltito ɓe wi'a, Aliyu ko almamijo hawritowo faljowo, o yeeyondiri e julɓe, o jokki ko haani jokkude ko. Si ɓe mari jawabu ko ana gotum e ɗin ɗon ɗiɗi, yo ɓe addu. Ɗum woni al-ilzamu sani, fa hal min jawabin muqni'in. Ko wano non kadi hiɗen anndi e tammal ngal wo Ali ibn Abi Talibin, ko woliranten ka pular ni, ko awa mon wonɗen wolande ɗum fayda talabatul ilm, no waawi ɗaɓɓitoyde ɗum heña. Hiɓe anndi kamɓe Shi'a Rafida, wondema Ali ibn Abi Talibin jombi sonnaaɓe ɗuuɗuɓe ɓaawo nde Fatima feƴƴini. Kono fewndo Fatima, o jombaano hay e gooto. Ko waɗi no jeyanoo ko attinoo faalaade waɗude jombugol e nawliroowo e Fatima, tawi on jiwo ko ɓiɗɗo Abu Jahal. Fatima ɓayri nani ɗum, yehi yeeti Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, Aliyu faalaama lan mooɓindirde e ɓiɗɗo Abu Jahal, mi townataa ɗum." Nelaaɗo on ɓe maaki, "Ali, ɓiɗɗo an on e ɓiɗɗo Abu Jahal hawtataa e dewgal. Si a jombay ko goɗɗo goo wanaa on ɗon." Ka Aliyu tertinoo fii on ɗon, o jombitaali goɗɗo goo haa Fatima feƴƴini. Jooni non nde Fatima feƴƴini, Ali jombuno sonnaaɓe buy. En faala tun faamude, nde Ali jombi ɓen sonnaaɓe jibinanaa ɓiɓɓe, o innitirno ɓen ɓiɓɓe ɗe inɗe wonɗe arde ɗo, hara ko ɓiɓɓe makko. O heɓuno ɓiɗɗo mo inni Usmaana bun Ali. O heɓi ɓiɗɗo mo inni Abubakir bun Ali. O heɓi ɓiɗɗo mo inni Umar bun Ali. Tawi kadi e leñol Quraysh ngol fof ko kanko atti innitirde ɓiɗɗo makko Abubakir e Umar e Usmaan. Yimɓe sunna lanndi Rafida ɗo, ko fii honɗum Aliyi innitirani ɓeeɗo ɓiɓɓe muɗum, ɓeeɗo khalifaaɓe tato? Ɓe tawta Shi'a Rafida wi'i Ali no fiɓi ko heeferaaɓe. Haray ko honɗum wonata jawaabu on? Ko Ali suusaano ɓe haa innitiri ɓe? Kaa himo suusunoo ɓe, o hooli ko ɓe julɓe non so innitiri ɓe? Ɓayri neɗɗo ɗettataa ɓiɗɗo mum mo jibini innitira mo felliti ko gaño mu'um, maa ɗum innitira mo felliti ko keefeero. Julɓe ɓen ɗuuɗi innude inɗe ɓiɓɓe muɗum ko ɗuuɗi, kono haa hannde en nanaali neɗɗo no innitiri ɓiɗɗo mum Abu Jahal. Ko ɓayri no fellita on ko keefeero. Haa hannde en nanaali innitirɗo ɓiɗɗo muɗum Fir'awn. Haa hannde en nanaali innitirɗo ɓiɗɗo mum Ibliisa. En alaa nande ɗum. Fii honɗum? Ko bone ko woni e ɓee kon fellitaa, ɓee ko bonɓe. Fii honɗum? Ko fii honɗum oɗo Ali ɗekkirta ɓiɓɓe muɗum innitira Abubakir, innitira Umar, innitira Usmaan, woɗɗude kadi tawgol hawre no hakkunde maɓɓe, himo fiɓi ko heeferaaɓe? Neɗɗo si no fiɓi goɗɗo ko keefeero, himo innitira mo ɓiɗɗo makko. Hada gayru musallam wa gayru ma'qul. Si tawii le Aliyu waɗay ɗum, yo Shi'a Rafida jaabo ko honno waɗirta ɗum. Hal lahum min jawabin muqni'in, ɓe adda. Nayaɓal ngal ɓe wi'i, oɗo wi'eteeɗo sahibu Nahjil Balagha, Ash-Sharifu Radi, en jannguno innde makko nden ñanden, himo eggi ka deftere makko Nahjul Balagha, wondema Ali ibn Abi Talibin ista'fa min al khilafa, o tippitinoy khilafa on. En yii ɗum, yimɓe sunna no janti ɗum, yimɓe Shi'a Rafida no janti ɗum. O tippitino nde ɓeya njowo, njeego tumbindira, tawi mo tawa. O tippitino kanko tigiri, o acciri Usmaano e ɗettu khilafa on. Oɗo tippitagol non Nahjul Balagha on hino addi ɗum. Lanndal ngal ko woni, Ali wi'i, "Accee ɗaɓɓen goɗɗo goo mo jonnen. Sen jonnii mo en wallindiray e makko." Honto haray Aliyu ko doola jatta ɗo kon woni wallindiren jonnen goɗɗo goo? Ɗum alaa ɗo. Si tawii le ɗum no woodi, haray ɗum hollay bonugol finde Shi'a Rafida, tawgol Aliyi tippitike ga e hendagol khilafa on, Rafida hino wi'ude ko jattaaɗo khilafa on. Tippitiiɗo e jattaaɗo wanaa gootum. Maa ɗum ɓe inna, Aliyu wanaa gorko, o suusaano lannditaade khilafa on, ko ɗum hanno hetta. Si o suusa, mo suusa haanaaka ardineede, ko cuuco ardinte. Si tawii le himo suusuno, haray ko kanko tippiti, ko ɗum si goɗɗo goo ɗetti. Nde hewti mo jaɓaa yo ɗettu on, o heddorno, yimɓe fof no anndi ɗum. Shi'a no anndi, Rafida, Shi'a Rafida no anndi, yimɓe sunna no anndi, Aliyi dartaaki fii khilaafa haa hewti fii Muawiya. Usmaana feƴƴin tun o ɗetti. Muawiya ko kamɓe ɗiɗo pooɗondiri fii ɗum. Iwaale e juuɗe Ali haa o feƴƴini. Awa ɗiya heddiiɗi hari o tippitoto woni. Ɗo ɓay o tippitaaki, heddino e juuɗe makko. Nde o feƴƴini kadi ɓiɗɗo makko on Ali, oɗo Alhasan ɓetti. O jogino lebbi 7 kanko Alhasan khilaafa on. Haa Muawiya noddi mo, ɓe yewti hakkunde maɓɓe, ɓe fotti. On sey Alhasana tippiti, jonni oɗo Muawiya khilaafa on. On ɗum, ɗum ɗon hollata. Piiro waɗaali fii ɗum hakkunde Ali e ɓeeɗa tato attiiɓe. Piiro waɗaali hakkunde Alhasan e Muawiya fii muɗum. Ko tippitagol. On yii wano Alhasan tippitori ni ɓaawo nde o jogi lebbi 7. Ko non oɗo Ali tippitori tawi ɗettaali few. No anndi wonaa kañum woni haqqe mum. No woodi ɓurɓe ɗum hannduɓe mum. Nde ɓe feƴƴi, o dari o hendi. Si tawi ɓe wowlaali ɗum ɗon, ɓe adda jawabun muqni'un ghayra hadha. Ko wano non kadi, Shi'a Rafida, hiɓe anndi hakkunde maɓɓe yimɓe sunna no woodi ko woni dogude. Ɓe wi oɗo Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, hino jeeya e ko heɓi innugol kanko tun, annda e sahaabaaɓe ɓen. Innitirgol ɓiɓɓe makko ɗiɗo Umar ibn al-Khattab. Defte Shi'a no anndi ɗum, Al Irshadu lil Mufid mo addi ɗum, e ko wana kamɓe defte njane Shi'a fof no addi, wondema Ali no jogino ɓiɓɓe ɗiɗo, oya no wi'e Umarul Akbar, oya no wi'e Umarul Asghar. O innitiri Umar ibn al-Khattab ɓiɓɓe ɗiɗo. Defte Shi'a no ñinni ɗum, defte Sunna no ñinni ɗum. Jooni honto hawre nden hakkunde ɓeeɗo e ɗeeɗo golle? Neɗɗo no waawi innitirde ɓiɗɗo mum mo yiɗaa? Waawata wonde. Jeega ɓanngal woni, hiɗen janto wondema oɗo tigri wi'eteeɗo Al-Kulayni Abi Ja'far, Muhammad ibn Yaqub Al-Kulayni, sahibul Kafi, himo addi ka deftere makko, yimɓe Sunna landi ɗum, yimɓe Rafida. Himo addi ka deftere makko ka juzu arano, o wi'i, wo almamiɓe Shi'a Rafida ɓen, ya'lamuna mata yamutun, wa annahum la yamutuna illa bi ikhtiyarin minhum. Kulayni wowli ɗum, ko deftere sellunde ka maɓɓe, wo almamiɓe no andi nde maayata, ɓe maayata kadi sina tuma ɓe diisondira haa ɓe fotti e malakul mawti, si ɓe maaya kamɓe. Malakul mawti suusata arande gooto e almamiɓe Rafida, tun naɓa mo. Si ɓe ari, ɓe jooɗoday e makko, malakul mawti négociya, yewte, haa si fottaama, awa si fottaaka, o yilto tawo. La yamutuna illa bi ikhtiyarihim. Law sabata hadha, la wajadnahum huna. Si ɗum wonno goonga, en tawayno hiɓe tuggoo ɗo. En tawayno hiɓe deburiya ɗo. Eyi, maayuɗo woronku. Eyi, si tawno ko haldi fotti maayi. Ah, Ceerno, aduna ɗo wela iwde de. Ko waɗi ka yahete ton, goɗɗo annda kon tawoyde dey. Jooni noon, si tawi ɓe anndi ɗum, yimɓe sunna landiiɓe wi'i, hiɓe anndi. Almaamiiɓe maɓɓe ɓen fof, al a'immatu ithna ashariya ɓe, ɓe konti tawiti ɓen, ko ɓe almaamiiɓe, ɓe fof ko waraaɓe. Alhasan ko waraaɗo. Ali ko waraaɗo. Ko on woni hoore maɓɓe almaamiiɓe. Alhuseyn ko waraaɗo Karbala ñande 10 jombente. Jooni wo yimɓe sunna landiiɓe. Si tawi ɓen ɗon hino anndi nde maayata, hiɓe anndi no ɓe maayirta. Ko si ɓe suɓike ɓe maaya, ko ɓe waraaɓe, haray ko imma ɓe annda hiɓe wareede, ɓe weeɓitanoo ɓe waree. Maa ɗum hiɓe anndi ɓe wareede, ɓe teeɗoo mayde nden ɓe wona waruɓe hoore maɓɓe. Si neɗɗo tewike warii hoore mum, o fakkitike, o faggitike bakkaatu ɓurɗo mawnude. Si ɓe faggitoto bakkaatuuji njani, haray naa ɓe reenaaɓe. Si ɓe bontii wonde reenaaɓe, haray naa ɓe almaami hannde kadi. Si wonaa ɗum, ɓe inna ɓe anndaa ko wirni mayde nden juhuɓe. Si ɓe wii ɓe anndi nde ɓe maayata, ɓe inna ɓe tewi ɓe wari hoore maɓɓe. Tentini ñaamuɗo poson on, waɗanaaɗo poson ñaami on. On ɗon, si mo anndi ko poson ni, o ñaami, o maayay, o ñaami, o maayi, haray ko warɗo hoore makko. Si o tewike o wari hoore makko, haray o faggitike bakkaatu njano. Bakkaatu njano bonnay reeneede. Jooni si tawi ɓe anndi ko wirni, haray ɓe tewike ɓe ñaami poson, ɓe wari hoore maɓɓe. Si tawi ɓe annda ko wirni, ko ɗum si ɓe ñaamani poson, ɓe maayi. Ko ɗum si ɓe wara, ɓay Al Hussein, ko ɗaynaaɗo haa naati Irak. En yiwno ɗum nden ñande. Ko ɗaynaaɗo, melɗa, hoda haa naati, ɓe wari mo. Si mo annduno, ɓe waray mo. O yahayno. Jooni noon, ko honno kadi Kulayni wi'irta wondude e ɗum? Ɓe anndi Al Hussein no warira, ɓe anndi Al Hasana no warira, ɓe inna ɓen hino anndi ko wirni, ɓe anndi ɓen no warira noon. Ɗum waata tumbonirde. Ɗum ɗon ko ɓoyli ɗum. Si wonaa ɗum, Rafida jaabo jawaban muqni an ɓe adda. Ko wano noon kadi ɓe wi'i, yimɓe sunna landiti landal jeɗɗaɓal ngal. Wo yimɓe sunna e Rafida fof no fotti, wondema ɗiɗo hino ni, Al Hasana e Al Hussein. Si Ali feƴƴi, kamɓe ɓuri wonde mawɓe ɓen ka almamiɓe Rafida. Ko ɓen ɓe innata, a'immatu ahlil bayt. Wo piiji ɗiɗi no ɗo. Al Hasan, nde baabe mum maayi, o ɗetti khilafa on lebbi jeeɗiɗi. Muawiya noddi mo, ɓe yewti haa ɓe fotti. Kanko o tippiti e khilafa on, o jonni Muawiya. Ɓe yeeyondiri. Ɗum ɗon ko faljere, kaa ko sawaab, yimɓe sunna landi. Ɓe inni yo Rafida jogito ɗon gongal. Nde Al Hasana maayi, Muawiya maayi, Yazidu bun Muawiya ɗetti khilafa on e juuɗe baaba en mum. Al Husayni wi jaɓata yeeyondirde e Yazidu bun Muawiya. Kanko kadi o hettay khilafa baaba en makko on. O darti, Ibnu Abbas wowli o jaɓaali, Ibnu Umar wowli o jaɓaali, kotiraaɓe makko buy wowli o jaɓaali, o sorti Makka, o yehi Kuufa, ɓe waroyi mo ton. Yimɓe sunna landi ɗo, ɓay ɓe ɗo ɗiɗo fof ko almamiɓe. Oɗa tippitike ñande mari doole fof no ɓaawo makko. Oɗa ñosike piiro ñande ala doole, gooto ala ɓaawo makko. Yimɓe sunna wi'i, yo Rafida addani en ɗo ko hombo e ɓe hawriti e gollal ngal. Ɓe jonna en on say faljuɗo on e maɓɓe. Mo ɓe wi'i falji wo o yalta, ɓay goɗɗo e maɓɓe hawritale sawab. Ko imma Al Hasan hawriti ka tippitagol mo ñande o mari doole, o mooɓi julɓe ɓen, hitande nden inna amul jama'a. Ma ɗum o woy ko kanko falji, ko Al Husayni ɗettuɗo yimɓe seeɗaɓe ni, ɓe yona ko dartoyoɓe to guluuji, 20 yimɓe, o dartoyiɓe ɓe wari mo, ene ko ɗo ɓuri wonde sawabu on, ka ko gollal Al Hasana ngal woni sawabu. Si Rafida wi ko oɗa hawriti, haray ɓe faljiti miñam makko. Si ɓe wi ko miñam makko hawriti, haray ɓe faljiti koto makko. Ɓe jaɓata ɓe ɗiɗo non ɓe waɗi ɗo sawabu. Yo ɓe addu jawabu. Mo ɓe, ka ɓe jaabi ɗo jawabun muqni un wo, ɓe pottinay goɗɗo e maɓɓe e sawabu. Ɗon andi ko ɗum Imam Ibn Hazmin wi'i, yo ɓe terto wi'ugol Ali yeyondirale Abubakir fi awwalil amr, karande laawol. Ko waɗi si ɓe wi'i ɗum, ɓe jaɓay Abubakir mayano yeyondirale Ali. Ko imma ɓe wi'a, Ali arno yeyondiri Abubakir, Abubakir ka arande laawol. Ma ɗum o jaɓano ɗum, o yehi haa o artoy ɓe yeyondiri, ɓaawo ɗum lebbi jeego, si Rafida on wolde ɗum. Joni si tawi o jaɓali yeyondirde Abubakir ka arande laawol, o artoyi o yeyondiri e makko. Ko imma salagol yeyondirgol ngol, ka arande laawol wona sawab, yeyondirgol ngol ɓaawo ɗum wona khata. Ma ɗum yeyondirgol aranol ngol wona khata, sakkiti ɗum, ɗum wona sawab. Kono wata ɗi fof ɗi wona sawab. Ko ɗum ka ɗum damba e Ali wo, o faljinte kadi. Hara noon na kanko waɗ ɗum, kanko yeyondirno Abubakir radiyallahu anhu. Ko ɗum si tawi yimɓe sunna landoto ɗo kadi Rafida, si ɓe jawi jawabun muqni'un. Si ɗum ɗo feƴƴi, yimɓe sunna landi, ɓe wi joomi men wi'i ka Qur'an, "Wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." E ka joomi men wi, "Was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's." Oɗo sahibu Nahjil Balagha, o jantike ga e Ali. Ali ibn Abi Talibin wi'i, nelaɗo on ɓe maaki, rente aljaza, bi mana feññingol mettende si masibo heɓike. Joni non, Shia Rafida, wano hande, 10 jombente hande, Wano hannde ɓe ɓornataako daneeji tigiriiɓe maɓɓe ɓen ka leyɗe ka ɓe mari doole. Ɓaleeji tun ɓe ɓornoto, ɓe holla ñalaande nden ko ɓaleere nde niɓɓiti pit, ko hannde Al Huseynu warano. Jooni hannde ko ñalaande suno. Woɓɓe e maɓɓe bootay potooje hannde, woɓɓe e maɓɓe soppitoto, woɓɓe waɗay jolokol focca hoore mum, woɓɓe waɗa njandi focca hoore mum, woɓɓe waɗa bedi. Tigiri ɗo hollugol ko waɗanoo kon kañum kadi waɗay sifa mu'um mettina. Lanndal ngal woni, Nahjul Balaaga fillike, wondema Nelaaɗo on ɓe maaki, "Anniyahatu min amalil jahiliya," ko golle majjere non. Kono non ko ɓe fesata ɗon, on yi'ay e woɓɓe maɓɓe jooni, ɓe tawi nande kaafaaje ɗen no muusi ka ɓalli, jooni ko loope ɓe woni wujaade. Ɓe ɗuyti, ɓe accoye. Ceerno yehi, kaafa na loyru. Kaafa. Kaafa foccata. Focciraaɗo kaafa o acce. Ka kaafa ko loyru sikkude. On yaali jooni ɓe watti wadde loope, ɗon no ɓunni. Si juutoye seeɗa ɓe accay. Ɗum no lanndi warugol hoore mum fii jiyaaɗo no maayi. Jooni ɓe lannde. Ko fii honɗum ɓe woni fillitanaade ɗum hitaande fof fii Al Huseyn no wara? Baaba makko no wara, alaa waɗde. Koto makko Al Hasan no wara, alaa waɗude. Nelaaɗo soro maɓɓe ɓurɗo fof no feƴƴini, alaa waɗude. Jooni ko fii honɗum ɓe heerinani ɗum ɗo fii Al Huseyni tun? Yimɓe sunna wiiɓe haton jinni ɗum jawaabun muqni'un. Yo ɓe jaabo ɓe ɗum hara ko jawaab waawaaɗo yondinoreede, ko wiyetee hii ɗo no laaɓi ko ɓe waɗani kon no selli. Ɓay Nelaaɗo ɓe maaki, "Anniyaha min amril jahiliya," fesalinta no jeyaa e golle yimɓe majjuɓe. Ɓe jaɓiile kamɓe naa ɓe majjuɓe. Hiɓe seekude lince, hiɓe hibbitaade loope, e hiɓe soppitaade, hiɓe barminde hoore maɓɓe. Jooni no wullugol ngol tun luuka woni golle majjere, barmingol hoore mum ngol non. Ɗum ɗon ɓe haani jaabaade, ɗum ɗon si wonaali majjere, ɓe yeeto en ko honɗum woni majjere. Sappaɓal ngal, yimɓe sunna lanndi Shi'a, ɓe wi'i yimɓe Shi'a no aaƴaade wi'a, wondema tawanooɓe ɓen. Defte Shi'a ɗen hino jaɓi, ɓe qirriti, kal Kulayni fil Kaafi, e yaaduɓe e maɓɓe, hiɓe jaɓi wo tawanooɓe ɓen, Ghadiru Khummi, o mo yewtunoɗen nden ñannden, wo sahaabaaɓe tawanooɓe ɗon ɓen nden ñannden hari hiɓe ɓuri aalaaf. Ko ɓe guluujaaji, guluujaaji wonnoo, ɓe ɗuuɗi. On anndi, nde ñannden Imaam Ibnu Salah e Imaamu Nawawi ɓe maaki, Nelaaɗo ñande ɓe feƴƴini, ɓe accuno 114,000 sahaaba. Ɓe tawata no fellitaa ɓen ɗon ko sahaabaaɓe Nelaaɗo. 100,014. Jooni, si ɗum ɗon tabiti, ñande Nelaaɗo on feƴƴini, accuno ɓen ɗon. Ko honno ɓee ɗoo 114,000 fow tawanooɓe iidu, tawanooɓe Ghadirul Khummin, jooɗortoo Madiina, halda fotta fow, yo khilaafa on jonne Abubakir, Ali no tawti e maɓɓe, hara hay gooto e ɓee ɗoo tawanooɓe Ghadiru Khummin nani Nelaaɗo on wi'i ko Aliyu ƴettata, heɓaaki ƴettuɗo konngol anndintinni ɗum. Ene ɗum wonuno? Hada su'al. Ene Nelaaɗo on ko ɓaawo fatuhu Makka, hiɓe sentaade Madiina. Ɓe ari haa Ghadiru Khummin, ɓe fowti. Rafida wo ko ɗon Nelaaɗo on ɓe maaki ko Aliyu mi acciri khilaafa an on. Ɓuri 100,000 sahaaba no tawa. Kanko mi acciri khilaafa an on. Si mi feƴƴini ko kanko lontoto. Ɓen ɗon fow no tawa. Ɓe hewta Madiina timmaali hitaande. Ɓe feƴƴina. Ɓen ɗon sahaabaaɓe 114,000 tawanooɓe. Foppu yeggita ndin ahadi Nelaaɗo ɗon. Hay Aliyu ahdaaɗo on yeggitana hoore mu'um. Jonne goɗɗo goo. Ɓee ɗoo fow honto haqqillaaji maɓɓe ɗin woni hari? Rafida no haani wowlude ɗum. Si tawii non ɓe fow ɓe yeggiti, ɓe waɗaali ko Nelaaɗo maaki kon, ɓe yaltii Islaam, hay Aliyu waɗanaaɗo on yeggitii, lannditaaki, kanko himo nder gaa. Si tawii kanko mo heddii nder gaa, ko acci mo nder gaa kon, yo accu ɓee ɗaa. Ko faljere wootere aw. Si tawii le ɓe falja, Shi'a Rafida jaabo ko fii honɗum ɓen ɗon fow deƴƴani, Abubakiri hendi, tawi Aliyu no ɗon. Aliyu wi'aali e yaafeede accon hakke. Min naal non on jaɓay. Ma min naali on waɗay. Kono ɗon anndi ñande Ghadiru Khummin, Nelaaɗo on ɓe maakuno ko min ɓe acciri khilaafa on si ɓe feƴƴini. Siɗon faala jonnon mi, siɗon faala accon ɗon. Aliyu wowlaali ɗum himo ɗon, o yeeyondiri e Abubakar. Ene ɗum laatinoɗa? Ɗum laatanooki. Si laatino awa Aliyu kan kañum, yeddata Nelaaɗo, lundata ko Nelaaɗo. Yo landito. Si o landitaaki, ko ɗum waɗi sabu ɓeya fow haɗi landito, suɓa ɓay Nelaaɗo accaali. Nelaaɗo toɗɗata ko khalifa, julɓe ɓen lundo ɗum. Bal ko hollata Abubakar Siddiq no ɓuri handude e khilaafa on kon, hay gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen heɓaali ɗum e ngurndan Nelaaɗo. Nde Nelaaɗo on nawni, nawnaare nde ɓe feƴƴini nden e mum balɗe jowi, ɓe yaltaali yaasi. Ko woni julnude julɓe ɓen ka juulirde waqutuuji ɗin fow ko Abubakar. Ko ɗum nde Nelaaɗo on feƴƴini fuɗɗa diisondireede, attiiɗo wowlude on e sahaabaaɓe ɓen. Ko wi'i, "Moodi, acceeta en memmin ɗo ko addanta en haala fawda." Honno woni ɗum? Rasulullahi radiyahu bi amri dinina fi salah, nardahu bi amri duniyana. Nelaaɗo welaama mo yo julnu en ka juulirde maɓɓe. Hiɓe wuuri haa ɓe feƴƴini, ɓe sansaali mo, ɓe yiltaali mo, ɓe ittaali mo. Ene, si ɓe feƴƴini, ɗen haani lanndaade hombo ardoto en, ɓe ardini goɗɗo. Acce waɗen ɗum. Ka on ɗon wowlunoo ngol ɗon konngol, hari Ali no ɗon. Fow tawti ɗon. Si Shi'a wi hari o alaa ɗon, ɓe yeeto en ka o wonuno. So yehi ton, ɓe yeeto en honnu naɓunoomo ton fewndo ɗon. Nelaaɗo no feƴƴini. Honnu ngo ɗaɓɓoyta nokku go? Yo ɓe wowlu, hal min jawabin muqni. Ko wano non kadi, hino jeyaa e ko ɓe lannda, wondema Shi'a Rafida ɓe wi'i, ko fii honnun Aliyu wowlaali ñande Nelaaɗo on. Ɗon anndi no jeyaa e ko ɓe woni yaworde Umar, Shi'a Rafida, ko ɓe ɓuri yaworde Umar. Wo ko ñande Nelaaɗo on nawni, nawnaare nden tiiɗi, ɓe maaki, "Addanee lan deftere mi windana on goɗɗum." Umar ibn al-Khattab wi Nelaaɗo, hadis on no ka Sahih al-Bukhari, Ibn Abbas no tawa, Ali no tawa, Abubakar no tawa, Usman no tawa. Fop dongal sahaba, sundu no heewi tew. Umar ibn al-Khattab wi Nelaaɗo, no fewndorɗon ni e tampere nden, accee ɗon windugol. Ko ari kon ka diina joomi men ka deftere makko, yonii men, won muññee taw ɓay ɗon muuseede. Woɓɓe maɓɓe wi, "E, accee ɓe winda." Woɓɓe maɓɓe wi, "Moodi ɗon rentino ɓe fewndori, tan fof ɓe windugol." Pooɗondira, Nelaaɗo ɓe maaki jooni, "Accee ɗon, mi accii ɗon windugol ngol." Nden nde windaaka. Shi'a Rafida kala ka memmini, ko wi'ugol ko Umar bonni khilaafa on. Ko hanno o jaɓa Nelaaɗo winda. Jooni non, Nelaaɗo on nde wi, "Addee mi windana on ɗum ɗo." Ɓe wuurituno ɓaawo ɗum balɗe tati si ɓe feƴƴini, ko ñande nayi ɓe feƴƴini. Shi'a wi ko Abubakar sali, ɗo, Umar sali. So deƴƴuno Nelaaɗo on windi, Nelaaɗo on ko faalano windude, ko Ali wonata khalifa on. Umar ko ɗum anndi, faalata Aliyu hendo. Ey, si ɗenngal toowi, hakkil soray. Gasi, Nelaaɗo ko faalano windude. Ko Aliyu ɗettay khilaafa on si ɓe feƴƴini, hii, ɓayri newaaki windugol ngol, hanno ɓe maaka tun awa. Julɓe ɓen nana si ko ɗum nu. Ɓen na ɓay on jaɓaali mi winda ɗo ko mi faalano windude ko Aliyu lontolan si mi maayi nani, hay si ɓe feƴƴin ɗon, haray timmaali. Ko ɗum haɗi ɓe ɗum. Na ɗum. Jooni non awa ko honɗum wonno ɗum? Ko Nelaaɗo faalano windude kon. Ko Nelaaɗo faalano windude kon. Ko kamɓe anndi ko windayno. Si tawi ɓe windaali, ko ɓay jeyaaka e diina. Nelaaɗo feƴƴinaali naɓori huunde e diina. Faale maɓɓe ɓe faala windude. Si tawno ko joomi men wi yo winde, maa ko ko hoote diina kan, si aduna on fow tumbondiri, wi'i Nelaaɗo on windata, ɓe maayay ɗum windaaka. Na? On yi'aali Makka. Nde heeferaaɓe ɓen daranii Nelaaɗo, maa ɓe deƴƴay ko ɓe wowlata kon. Ɓe wi'ino kala ka rewa, ko joomi men wi yo ɓe wowlu kon, ɓe wowlay, hay si tawi ɓe maayay e laawol muɗum. Ɗum jeyaaka e muɗum. Si tawno no jeyano e usulu diin, e arkanu diin, Nelaaɗo feƴƴinta acca yimɓe ɓen ɗum windaaka. Jooni si a Rafida, si ɓe wii o e na goonga, si ɗen faala tawten ɓe wi'en ko goonga. Ɗum ko honɗum bonni? Wonnooɓe ɗon ɓen ɓe bonni, kaa ɓe bonnaali? Ɓe bonni. Jooni wiiɗo on wata winde ko Umar. Hii. Aliyu wiwno e winde. O waye. Ibnu Abbas ko Ahlu Bayt. O wiwno e winde. O waye. Bal yimɓe sunna wi, Rafida wirtorto penale mum. Ko nde wirti ɓe, kamɓe tigiri ɓe fillike, ɓe andino ka Sahih Bukhari, ka Kutubu Sunna, wondema Nelaaɗo on ɓe maakanno, ñande ɓe nawni, tawi nawnaare nden tiiɗi, ɓe inni Aisha noddanin Abdurrahman, miñam ma, e baaba ma Abubakir ɓe ara. Inna yo addoranan kaydi no woodi ko mi faala windude. Ko mi faala windude kon, ɗum no tabiti. Ko Abubakir yo lontolan si mi maayi. Ko waɗi, "Ya aballahu wal mu'minuna illa Aba Bakrin." On hadis no woodi. Jooni noon yimɓe sunna ɓen ɓe wi, menen ka moƴƴingol sikke, ko Nelaaɗo faalano winda windude to laataaki kon sabu sonko ngon, ko ɗum ɓe feññini ɗo si ɓe maayi. So wi wana ɗum, men inna wana ɗum ɗo, Abubakir toɗɗaaka. Wi'en onon kadi Aliyu toɗɗaaka. Ɓay menen men tippitike ka toɗɗaaɗo. Tippite ka toɗɗaaka ɗo. Acciren jooni sahaba ɓen, kamɓe suɓi hakkunde maɓɓe, ɓe diisondiri, ɓe wela mo Nelaaɗo ardini ka julde on yo ardo ka aduna. Ɗum ɗon no landi Sonko. Si tawi wana ɗum, ɓe adda jawabun muqni'un ghayra hadha. Hiɓe heɗa. Ko wano noon kadi hino jeya e lande ɗe yimɓe sunna, landi yimɓe Rafida. Hino jeya e ko Rafida andira. Innugol ɓiɓɓe maɓɓe inɗe mu'abbada li ghayrillah. Ɗen andi neɗɗo ko imma o wiye Abdullah, ma Abdurrahman, ma Abdurrahim, hara Abdu on dambete inde joomi men. Shi'a no heewi tew ɓiɓɓe wiyeteɓe Abdul Husayn, Abdul Ali, Abdu Fatima. Fii hon? Yimɓe sunna landiɓe ɗum fii honɗum? Wo si tawi ɓe wi'i ko men innani ɓe Abdul Husayn, Abdu, oɗo Aisha, e ko yaade e muɗum, ko maccuɓe maɓɓe ɓe gollanay ɓe tun, wonde ɓe maayi kadi ɓe gollande ɓe ka kaburu. Wo ɓe bonti wonde golloɓe maɓɓe ma dama ɓe maayi. Awa neɗɗo wata ɗettu ɓiɗɗo mum, inna neɗɗo maccinɗiniramo ko tawtana inde Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko wano noon kadi hino jeya e ko yimɓe sunna landi Rafida. Wo si tawi Ali hino andi ko kanko woni khalifatu rasulillahi ba'dahu mansusun alayhi, kanko toɗɗa. Falimadha baya Aba Bakr wa Umar wa Uthman? Ko fiyo nun o yeyondirani e ɓe hara mo andi ɗum ɗa. Wo si tawi on wi hari o gaynata hettude, haray mo gaynata hettude hanaka jonnede. Jomin o wi, "Inna khayra man istajarta al qawiyyu al amin." Si tawi o gaynata dartade hetta ko hani hettude, haray o hanaka jonnede ko waɗi o gaynata aynude, ko non wowli ɗum. Si on wi'i, "A, a, wana ɗum ɗon hari o wawata woni," haray o janfike. Haray kadi ko non dambi moy ɗum ɗon. Yimɓe sunna non no pottini Ali e ɗiɗo fof, ɗum ɗo ko su'al ilzamu tun ɓe addirta, wana dambugol janfagol e Ali. Ko yimɓe Shi'a woni wolde ɗum kañum. Ko wano non hino jeya e kadi e ko tawata yimɓe sunna landi ke Rafida, wo indama tawalla Ali, hino jeya ka ɓe landi ɓe landal si ɓe jaabi ke ngal ɓutte. Wo Ali ibn Abi Talib, nde wuuride e Umar, wuuride e Abubakir, wuuride e Usman, haa ɓe feƴƴi, o ɗetti khilafa on. Ɓe wi nde tawno wo, hari ɓe to force mo jatti. Yimɓe sunna landi. Woyo Shi'a holli yimɓe sunna ɓen, ko Ali ibn Abi Talibin bonni tuno e ko o tawno kon e khilafa ɓe ɗo tato, tawa ɗum ɗon o itta few, yo ɓe addu gooto. Si tawi ko Qur'ana on, ko nde ɓeeɗa jogino nden o heddori. O addano wonde. Si ko noddina ndu ndu, ko ndu ɓeeɗa noddinayno ndun o noddiniri. Ali ha hande noddinirali hayya ala khairil amal. Ko Shi'a Rafida sinci ɗum. Kamɓe inni as-salatu, kamɓe itti as-salatu khayrun minan nawmi ka fajir. Ɓay hadis on no ka defte sunna. Ɓe inni wo wi'e hayya ala khayril amal. Pottina salatu khayrun minan nawm. Ɓe noddinirtano. Ko kamɓe ɓeydi ka noddinandu, "Ashhadu anna Aliyya waliyullahi." Ali noddiniral ɗum Kufa ha feƴƴini. Joni yo ɓe addi ko honɗum Aliyu dirtini e ko ɓeya wonno waɗude kon. Ko tawata ɗum ɗon no ɓoylino, o addi ko haani kon. Si ɗum ɗon heɓaaki, haray o jokkiti tun hay fuy serta. Ma ɗum ɓe adda. Ɓay ko ɓe aaƴotoɗo ɓe inna, Mushaf Fatima no woodi, Mushaf Fatima. Wo Mushaf Fatima no fota o nde Qur'anare ɗo laabi tati. Ha hande nde yi'aka. Ɗum no wawi ko wiyete alhaali. O gandi alhaali, ko bonni ko fo e aduna, ha hande goɗɗo yi'ali mo sakko nangam. A halfinay ɗo goɗɗo mbuuɗi ma, ara o inna ndaron alhaali naɓi. Sa wi addoy mo, o yiyatamo ha darngal dal. Ka hande o yi alhaali. Alhaali ala bonnude goɗɗum. Mushaf Fatima hino wawi wa alhaali. Sa wi si a adde Mushaf Fatima, ɓe addata nde. Ali anda ɗum, Fatima anda ɗum. Kono on andi neɗɗo fayda si yiɗi neɗɗo hara anda hay no neɗɗo yiɗirte, tuuninay mo hara ko laɓɓingol mo faala. Dongal e ko Shi'a Rafida wolata damba e Ahlul Bayti, ko sabotugol ɓe, kono ɓe anda. Ko wano noon hino jeeya e ko Shi'a Rafida haana landede ɓe jaabo. Ɓe jaɓi wondema Muawiya, kamɓe Rafida, wo Muawiya kana kafiran billahi. Ɗum ɗon ɗen andi en nanay ɓe wola ɗum ka. Ala ɗum na garibu joni. On andi joni ɓe wolay ɗum kisan, a nanay joni pullo Fuuta. Wallahi a nanay ɗi e ɗi audio ji, sawtuji, ɗi réseau ji. A nanay pullo Fuuta, ñamowo puta e jaabere. A nani, hino uddita hunduko mum wi'a, Abubakar Siddiqi, la'anahullah. Eyi. Hara kadi mo faami mo teddinorde ɗum. O inna Muawiya alayhi la'natullah. Joni kamɓe si ko ɗum ɓe fiɓi. Wondema Muawiya bun Abi Sufyan ko kafirun billahi. Haray ɓe bonnay ɗo piiji buy. Ko waɗi hoorejo maɓɓe on Al-Hasan. Al-Imamu Sani fil madhhab, o tippitanino Muawiya, o yeeyondiri e makko bil khilafa, o wuuri sengol e khilafa makko on, haa kanko Al-Hasana o feƴƴini. Tawi ko Muawiya woni Amirul Mu'minin. Tawi ko Al-Hasana jonnitimo. Shi'a no andi ɗum, Sunna no andi ɗum. Landal ngal woni, ene Al-Hasana imamu ma'sumu mo faljata on, tippitanto imara nelaɗo on, jonna ɗum keefeero, yo ardo julɓe ɓen, ko honɗum o huluno? Yo ɓe wowlu. Si ɓe wowlaali ɗum, ɓe inna, "A jooni gila jooni, a Muawiya na keefeero, sina ɗum, imamu men on tippitantako mo." O hisa. On annda si ɓe daɗinaali Muawiya, ɓe dandinta Al-Huseyn. Ka ɓe wi Muawiya ko keefeero o, ɓe wi hande kadi Al-Hasan wona o imam. Ko waɗi imamu si tippitanke keefeero, jonni mofte nelaaɗo ɗen keefeero yo ardo ɗe, haray ko kanko atti janfaade mofte nelaaɗo ɗen. Si ɓe wowli ɗum, haray ɓe tuuninaali imamu o. Haray ɓe tuuninimo. Ko wano noon kadi Shi'a Rafida, hino landa, hiɓe noddito wondema sahabaɓe nelaaɗo ɓen fop irtaddu ba'da mawtihi alayhi salatu wassalam, wanqalabu alayhi, bi mana inqalabu ra'san an qadamin. Hara no darorno hoore nden, daroro koɗɗen, ma no darorno koɗɗen, daroro hoore nden, yiltondiri few. Yimɓe sunna landiɓe landal, ha hande ngal jaabaka e ɓe jaabo ngal. Ɓayri tun sahabaɓe nelaaɗo ɓen yiltitiki few, wayliti ɓaawo nelaaɗo. Yimɓe sunna ko landiɓe ene sahabaɓe ɓen fewndo nelaaɗo. Hari ko ɓe ahlu sunna wal jama'a. Ko nde nelaaɗo on feƴƴini ɓe murti, ɓe woni Shi'a Rafida, ɓe wonti julɓe. Ka hari sahabaɓe nelaaɗo ɓen ko Shi'a Rafida, ko nde nelaaɗo on feƴƴini ɓe murti, ɓe wonti ahlu sunna wal jama'a. Yo ɓe jaabi gootum, ko honɗum e mum ɓe wonno, ko honɗum ɓe wonti. Fewndo nelaaɗo hari Shi'a no woodi. Fewndo Abubakar hari Shi'a no woodi. Fewndo Umar hari Shi'a no woodi. Fewndo Usman hari Shi'a no woodi. Hari ala, hey. Shi'a koye zamanu Ali e Muawiya fuɗɗi. Ko ɗon Shi'a heɓi Shi'atu Ali, Shi'atu Muawiya fuɗɗi. Ɗum hari ala. Joni noon si ɓe wi'i ɓe murti, ɓe yiltitike, yo ɓe yeeto en ko honɗum ɓe wonno, ko honɗum ɓe wonti. Ali ko honɗum wonno fewndo Nelaaɗo? Ko ɗum Abubakar e Umar, Usman wonno. Ko honɗum ɓe wonti? Ali honɗum wonti? Ko ɗum Abubakar e Umar wonti. Ko gootum, ko ɓe gootum. Ko gooto ne'i ɓe acci ɓe. Landal ngal woni, si tawi ɓe wi ɓee ɗo fof ɓe ruttitike ɓaawo diina, ɓe yalti, ɓe pottitike diina, ene Nelaaɗo, sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ko honɗum wonno? Yo ɓe wowlu. On say noon ɓe arti ɓe woni honɗum? Ɓe wowla. Ko wano noon kadi hino jeeya ko Shi'a Rafida landa, yo ɓe faamu wondema Al Hasan, on ko ɓiɗɗo Al Huseyn, ɓiɗɗo Ali. Ko Fatima woni nene Al Hasan. Al Huseyn ko ɓiɗɗo Ali, ko Fatima woni nene makko. Ɓen ɗon ɗiɗo ko ɓe nene gooto, baaba gooto. Tawi kadi Ahlul Kisa'i, ka Ahlu Sunna, ka Shi'a, foppu no fotti, Ahlul Kisa ko arba'a. Woni ko Ali, Fatima, Al Hasan, Al Huseyn. Woni Ahlul Kisa. Honno inni ɓe Ahlul Kisa? Nelaaɗo ñande goo sornuno ɓe nder waanaare, buumi ɓe. Ɓe maaki, "Joomi, ko ɓe ɗo ni Ahlu Bayti, Allahumma tahhirhum." Ayi, Nelaaɗo on howi. Nelaaɗo howi goy. "Haula'i ahli bayti, Allahumma tahhirhum." Ayi, ɓe ɗo, o suudu ndun ɗo. Shi'a no jaɓi ɗum, wi ko ɓe ɗo. Jooni noon nde Nelaaɗo on feƴƴini, ɓe ɓeydi, ɓe ɓeydi, ɓe ɓeydi, ɓe ɓeydi, ɓe ɓeydi. Jooni ko honɗum ɓe ɓeydani ɓe 12? Nelaaɗo no addi nayo. Honto dalil addugol ɓen ɗon ngol naadaɗa e konngol maɓɓe ngol kamɓe? Yimɓe sunna no wi'i ɓe kañum, oɗo Ahlul Kisa ko ɓeynguure Aliyu nden non. Nden ɗon no faaɗi ɓuri Ahlu Baytin Nabi. Ahlu Baytun Nabi no yaaji. Hay baaba Abdullahi ibn Abbas no jeeya Ahlu Baytin Nabi. Ko waɗi? Ko bappa Nelaaɗo. Ko neɗɗo anndirte ko Ahlul Bayti, ko tawde himo hawti e Nelaaɗo enɗan. Ɗimmun ɗum hara kadi ko o julɗo. Ɗiɗo ɗiɗi kala ka timmi e neɗɗo, huwa min ahlil bayt. Ene no jooni Nelaaɗo on kañum fami mum on fow, ko jaɓuno Islaamu kon fow, ko Ali tun e ɓiɓɓe mum ɓen. Haa Ahlul Bayti heero e maɓɓe kamɓe tun, yo ɓe jaabo ɗum, ko fii honɗum ɓe heerini nani Ahlu Bayti on e ɓeeɗo tun. Ɓe fecci ɓe kadi kamɓe ɗiɗo. Ɓe ɗetti Ahlul Bayti on, ɓe tokki e ɓiɓɓe Al Huseyni ɓen haa jooɗoyi. Ɓe ɓoori ɓiɓɓe Al Hasana ɓen foppo e Ahlul Bayti on, hay gooto anndaa ɓe. A yahata e defte maɓɓe nana innde ɓiɗɗo Al Hasan no wowle. Ɓe anndaaka. Ko anndaa ko ɓiɓɓe Al Huseyni ɓen tun. Yimɓe sunna lanndiiɓe fii honno ɓe senndani suudu Nelaaɗo ndu. Taaniraaɓe maɓɓe ɓen ɓe senndi. Te ɓeeɗa ɗiɗo njanɗuɓe ɓen, Al Hasana Al Huseyni, ko neene gooto, baaba gooto. Pati maɓɓe ko gooto, soro maɓɓe ko gooto. Ko honno senndi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen? Ko giɗaale. Lanndal hikkungal ɗon ngal, yimɓe sunna lanndi Shi'a Rafida. Wo oɗo wi'eteeɗo Kulayni, himo waɗi damal mustaqil heeringal ka Alkaafi. Ngal ɗo kadi no jeeya e ɓurngal waddude Shi'a Rafida e yimɓe sunna. No jeeya ko ɓe ɓuri yaworde Abubakar Siddiq, wi'ugol Abubakar Siddiq ɗali Fatima ronugol baaba en makko nde ɓe feƴƴini. Woni oɗo nokku wi'eteeɗo Fadak, bi maana Khaybar. Tumbere moolanaande leydi nde Nelaaɗo marno Khaybara, nde ɓe accirno Yahuudu yo gollu, wo ɓayri Abubakar, Nelaaɗo on feƴƴini, Abubakar wi'i Nelaaɗo on ɓe maaki, kamɓe annabaaɓe ɓen ɓe ronataake. Ko ɓe acci kon ko sadaka wonata. Jooni noon Shi'a Rafida wi'i, Abubakar jatti Fatima ko haani ronude kon ka jawdi baaba makko woni Nelaaɗo. Yimɓe sunna ɓen noon lanndi Rafida yo ɓe janngu ɗum ɗo. Sen hooti ka Furu'ul Kaafi lil Kulayni, ka juzu jeeɗiɗaɓo o wi'i, bawwabal Kulayni baban mustaqillan fil Kaafi. Ka Furu o wi'i, inna nisaa la yarithna min al iqari shay'a. Wa rawa fihi an Abi Ja'far qawlahu, "An-nisa'u la yarithna min al-ardi wala min al-iqari shay'an." Ɗum ɗo si tawi kaka defte Shi'a Rafida filla, ka ɓurnde sellude Al-Kafi, Ko ɗon wi'a rewɓe ɓen ronata huunde mawɓe muɗum ɓe, immorde e galleeji ma ɗum jawle waaliiɗe. Kamɓe ka maɓɓe aslan ko leyɗe ɗen taw e galleeji ɗin woni debbo ronata few, wona annabaajo tun. Yimɓe sunna wi'i ko haɗata rone ko annabaajo on, hay ko ɓiɗɗo gorko acci o ronataamo. Yimɓe sunna no jaɓi ɓiɗɗo debbo e ronu baaben mum ka. Hiɓe jaɓi. Ko woni ɓe jaɓa ɓiɗɗo ronata annabaajo. Jooni non ɓeeɗo hiɓe addi kamɓe ka defte maɓɓe debbo ko ronata few baaba mum. Ɓe nganndi ko on aada tampini en Fuuta. On no ƴeewa ɓurɗo lorrude sonnaaɓe ɓen Fuuta Jaloo. Taa ɓe jaɓata ɓiɗɗo debbo rona few. A wowlay tun on ko yahoo ka moodi makko. Jooni non o maaya ka moodi makko kadi fayda o ronata. O ronata ka baaba makko, o ronata ka neene makko, o ronata ka moodi makko. O wona ɗo. Jooni non si kamɓe ɓe wi'i ka defte maɓɓe ɓiɗɗo debbo ronata baaba mum few. Yimɓe sunna wi'i debbo ronay baaba mu'um. Si wonaa hara baaba makko ko annabaajo. Ɗon gorko e debbo no fota ronataaɓe. Ko honno ɓe wi'irta Abubakar Siddiq ɗali Fatima ronugol baaba en mum tumbere mum leydi wonde Khaybara nden, ka diina maɓɓe debbo haana ronude baaba muɗum few. Tooñe ɓuray ɗum ɗo. Kamɓe ɓe jaɓa few. Yimɓe sunna wi ko annabaajo on tun ittiti. Heddiɓɓen debbo ronay. Ɓe wi menen hay sina annabaajo ɓiɗɗo debbo ronata baaba muɗum, jawdi ndi acci. Wo non Abubakar Siddiq no tooñiri Fatima haɗugol mo ronugol baaba makko nelaaɗo. Tooñe ɓuray ɗum ɗo, na ngayngu ni. Yimɓe sunna landiɓe ɓe jaabi ko ko ɓe wowli ɗo, ko honno ɓe jaaborto ɗum? Ɓay ko kamɓe addi wowli. Ko wano noon kadi si tawi en darti Shi'a Rafida tigiri, yimɓe sunna, ɗuuɗiɓe landade lande ɗuuɗuɗe ko ɓuri raɓɓiɗude kon, ɗeɗo hino jeeya e ɓurɗe hittude ɗe yimɓe sunna landoto Rafida, yo ɓe jaabo fii yo feeñanɓe kamɓe tigiri, tanaqudu e tadarubu piyondiral e firtondiral konnguɗi maɓɓe ɗin, hakkunde defte maɓɓe ɗen e konnguɗi maɓɓe ɗi ɓe wowlata yaasi ɗin. Si ɗum ɗon feeñaniiɓe, ɓe waawi jaabaade ɗum ɗo, karamokoɓe buy wi'ay ɗee ɗo ko lande ɗe tawata, qadat shababa shi'a ila al haqqi, ɗe woni sabu dongal e yimɓe shi'a, taskiiɓe lande ɗen, ɗaɓɓi ko ɗe jaabore, tawi heɓaali ko jaaboro arti e sunna. Dongal yimɓe. Dongal, hara ko ɗe lande. Si ɗe waalike a wi'i a teretay ɗaɓɓita no jaabora ɗe, ko sakkitorta ko waynondirgol e laawol ngol. Si tawi ɗay ɗayni hoore ma moƴƴere. Si ɓe waynondiri e laawol ngol, koye ɓe arto e sunna ɓe wona ɗon. Ko waɗi ɓe alaa ko ɓe jaaboro ɗee ɗo lande piyondirɗe. Jooni noon si tawi ɓe alaa ko ɓe jaaboo ɗe, hara yo ɓe accu sonkugol, o holla tigiri yimɓe ɓen ko majjuɓe, ko kamɓe jogii peewal. Ɗon anndi Firawna ko ɗum wi'unoo Annabi Muusa. No hulɓini haa tuma neɗɗo jogiiɗo majjere, e watti majjere mum nden peewal, watti peewal ngal majjere. Ɗon anndi Firawna wi'uno Annabi Muusa, waaji Banu Israil e Banu Qibt, o wi'i, "Ɗon anndi ko ɗum mi huli?" Ɓe wi'i, "Min anndaa Firawna." Ko min miɗo huli wata Firawna bonnu ka, miɗo huli ta o ɗo honno Muusa taw bonnu ka dow leydi. Miɗo huli an yudhira fil ardi al fasad. Miɗo huli wata Muusa bonnu ka dow leydi ɗo. Miɗo huli kadi an yubaddila dinakum. Miɗo huli taw bonnu diina mon, o addana on diina bonka. Jooni Firawna hulana Banu Israila, wata Annabi Muusa addan ɓe diina bonka, wata Annabi Muusa addu ko bonnata ka leydi, ko ɓuri bonnude kon gila joomi men tagi tagoore makko nden, ko Firawna ɓuri. Ɓay no woodi boneeji ɗi Firawna bonni, Ibliisa ara suusataa ɗi bonnude. Hara o suusataa ɗi ɓattaade. Ɗen anndi Firawna haa hannde, sikkitaaki ko oɗo Ibliisa, sikkitaaki haa hannde, ko joomi men jeyɗo leydi e kammu on woni joomi makko, o sikkitaaki ɗum. Ka Qur'aana fop, ko Rabbi o wi'ata, "Bima aghwaytani." Rabbi tun o wi'ata. Na Firawna suusi wi'ude, "Ana rabbukumul a'la." Ko min woni joomi mon toowuɗo on, ko min woni jeyɗo fow on. Jooni noon si Ibliisa wi'i a fenay ɗum, a ɓurtini, min hay min mi suusaa ɗum. Si oɗo wi'i no hulita Annabi Muusa bonnu ka leydi, haray no wawi wa si Rafida wi'i no huli wata yimɓe sunna bonnu ka leydi. Ko nafsu sey. Ko gootum. Ko honno Rafida huli wata yimɓe sunna bonnu? Rafida ko honɗum woni moƴƴinde ka dow leydi? Sina ittugol yimɓe ɓen e finde moƴƴunde, naɓa ɓe finde bonde. Finde bonde ɓura yo jannu neɗɗo haa o waawa yennugol sahaba. Neɗɗo hay siko koto mum yennata haray na o neɗɗo, na o needi. O alaa needi. Na kam fii si neɗɗo yenni mawɗo mum. Na kam fii si neɗɗo yenni sahaba. Na kam fii si neɗɗo yenni annabaajo. Ka. Jooni noon si a rafida ko ɗum ɗo woni muyninde yimɓe ɓen. Sen ndarti jaaroreeji maɓɓe ɗin fop, on nanay jaaroreeji ɗin ko waccugol ahlul bayti heferɗin na sahaba. Fii hon ɗum ɗum wonanta. Ɓe ronku kamɓe anndude wondema sahabaɓe nelaaɗo ɓe no atti ahlul bayti ka Islam. No hecci ɓe kadi fiw. Abubakar Siddiq, e Umar, e Usman, e Ali, ɓe ko gore Al-Hasan e Al-Husayn. Ko nun non teddini fii ɓeeɗa, huɗi ɓeeɗa kañum. On yaali hay Ali, hino jaɓi Abubakar e Umar, no ɓuri mo. Ka, jooni non ko honno Rafida teddinirta Ali, teddinira Ahlul Bayti, huɗa kañum ɓe Ali felliti ɓen no ɓuri ɗum e Islam. Ɗum ko tooñe molanaade no. Ko ɗum si ɗee ɗo lande si a Rafida waawi etaade jaabagol ɗe, si ɓe jaabike ɗe si selli tun, ɓe accitay laawol ngol. Amma noon si ɓe heɓaali ko ɓe jaaboro ma ɓe etaaki, ɓe waawi heddaade e laawol ngol. En toro Allahu tabaraka wa taala yo arkisu ɓe, etagol waawde jaabaade ɗum haa holla ɓe laawol nafa e ngol ngol, itta ɓe lorra e ngol ngol. En toro Allahu subhanahu wa taala nde o arkisata en peewal, o danda en majjere, o waɗa en sabu peewal, o danda en wonde sabu majjere. Hada wallahu taala ala wa alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. In tajid aiban fasudda al khalala, jalla man la aiba fihi wa ala. Tamma al kalamu wa rabbuna mahmudu, wa lahu al makarimu wal ula wal judu. Wa ala nabiyyi Muhammadin salawatuhu ma naha qumriyun wa awraqa udu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammadin salawatuhu ma naha qumriyun wa awraqa udu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammadin salawatuhu ma naha qumriyun wa awraqa udu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammadin salawatuhu ma naha qumriyun wa awraqa udu. Assalamu alaikum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.